tigi musidɓe tedduɓe heewiyankoɓe Gunas TV machallah sikki ala eɗen ɗo e aljuma machallah eɗen tawi ɗo wuuro teddugo Madina Gunas mo gandanɗuɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo machallah ancien ministére e laamu Macky Sall machallah ina tawi ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas ari julde ɗo juma o machallah woni yiruni heewiyankoɓe tedduɓe mon ɗo salmodira e ceerno Cheikh Misiraji Anne machallah wondude ministére uji machallah ɗum noon enen monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo wondude e yadiɓe muɗum machallah gari ɗo e wuuro teddugo Madina Gunas machallah ɗum noon no wirde ni yeeɓiyankoɓe tedduɓe ko enen kala jeyani koye meɗen ko yewɗi ala e laarana Abdoulaye Daouda Diallo men ɗon machallah ancien ministre laamu Macky Sall machallah gonɗen koye en direct yeeɓiyankoɓe tedduɓe machallah ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe ko enen kala jeyani ɗum koye meɗen Abdoulaye Daouda Diallo